lefol men nayaɓol taro deftere mi woni no walata nde boy Alassane Haruna e fulo Ceerno Bocara Amadou Ba mo Sara Ndogu yo Allah yoɓɓe moƴƴere. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo en juuli e ko men ɓurnaɗo Mouhammadou yo jaam e kisal ngoni mum. E hello capantati kanko binduɗo deftere mi woni no walata daɗɗo e o kaso bonɗo ene setto. Koyɗol wagewol Caporal Diop jeeno ko e 111 escadron de découverte et de combat tayre konu nde gardinomi to Boule Noire diwan konu gadano hakkunde hitande 1999 e hitande 1998 e hitande 1997 o wonno koto escadron du commandement régional Immo jooɗiɗo to Efderik. E nder yontere adande e lewru silto hitande 1997 o ɗeɗɗi gacce o felliti jokkodirde e yam. O jangtanimi ha laaɓi koyɗol makko e nder lewru silto hitande 1997 o wi lieutenant mi felliti hankadi caggal jasjasni kewɗi haalandema koyɗolam ko an ngol toɗɗi. O deƴƴi ko juuti no jiɗɗo siftorde ni elle puɗɗiɗo nimsude ko felliti haalandemi koyɗol makko ko. Kono daande makko ene signa o jokki. O wi jimi e koyɗol ngol ko beesuuji gardiɗi hebloji ɗi kala ko dentunoɗi e nder bureau gardiɗo diwan o aɗa tawano nden jonde. On tan min nani ummorade e boleri bureauji ɗi daaɗe ɓeydotoɗe mawnude e leeɓe keɗodirani. Hunde hawnide no feewi sanne. Caggal ɗum bureau commandant diwan o e ko doganno hen e on saha ko adoraka ko battidi fottude ɗon e ɗon hakkillaji yimɓe fof gila e koninkoɓe wonnoɓe e bolori he ha e wonnoɓe nder bureauji cawdiɗi bureau commandant diwan o ɓeyduɓe kewendi ɓeya en kalani wonɓe e service wonnoɓe e saraji ɓe gite fof kucciti hankadi ko e damal bureau commandant ngal. Kamɓe fof eɓe kooɗa andude ko woni nder o bureau pottuɗo hakkillaji fof sabu dille gummortonoɗe toon. Goto kala ina futtini gite ina hetti mande ɓurde famɗude feeñrore ɗon. Kamɓe fof eɓe udditi noppi maɓɓe ha jaaji ngam nande olel ɓurɗo famɗude gummortonoɗo toon e ngu batu duko beesoji kawningu. Ɗon tan biro ngo udditi peeñƴa
yeeso ma ina surka fitina guddirɗa damal birongal doole ɓurtuɗe tindiɗa to werlama e nder koydol he wonano werlamo edde landrover service ardorde o ko hono no wayi e gonga ni kono ko werlamo edda Peugeot 500 e nayi ɓaleejo baaɗo no werla commandant diwan oni dunirɗa oto o doole tindiɗa damal jaltirgal hirnange timbere nde yeɓannoɓe fof mugaɗo gotel no tugaji ni ndewniri werlama o gite ha o yaltiri damal jaltirgal tundune de ko ɗon tan hunde hulɓinide waɗi jeese amin dara minen fof min muga min mumɗi werlama o ɗoofi ɓaawo leydi e leeko hunde ɓallire wirnide fooɗimo o waɗi diwal ŋoot min ndewnirimo gite ha o wonti toɓɓel toko ñillel ɓalewel nder asaman ha o majji men nden e nder duule refti hen min nani kalitande mawnde hedde ɗo werla o diwirnoɗo kala ko wonno e nder timbere he dogani nokku kalitande nde no werlama o yaniri ni o heli haw ɗiggi garɗa aɗa lappi e hakkude keɗetine makko a dillani a daalani aɗa maayi hay sinno min cikki ka ɗaniɗo maayɗo hay so ɓanduma ina hisi wahlaki ala fof ɗo heli e mum hay toɓɓel ƴiƴam siwaki Job wi ko ɗon tan pinni hay gotol mi telɓinanimo caggal nde keɗimomi no moƴƴi jarmomi kanko Job sabu makko haalandemi koyɗol makko toɗɗingol amgol hay hunde mi haalani caggal ɗum kanko noon o wasiyi kam o ɗaɓɓiri mi yaltinde sadak paami hono amni hay so Job wona karallo ko faati e koyɗi ine sikki koyɗol mum ngol firti ko won musiba weyata e koyɗanaɗo heddi ko andude tolno e mbaadi musiba mo koyɗol ngol rondi o hay sikke goto ala hen ngol jeyaka e koyɗi biyeteɗi ko moƴƴi ko ngam riwtude tana mo koyɗol ngol feññini o addani Job sakkidde mi sadak hono no Azora waɗirede ni ko Job jasdini ko juuti hade mum haalandemi ko ciññannoɗo nde o jangtoto koyɗol ngol ɗum fof saabi ɗum ko tana mo sowni e koyɗol he o hulno ko hade ɗum addandemi caɗele hakkille so haalani kam koyɗol ngol min fof noon e famde tana beeyowo o jangtagol koyɗol ngol hulɓinanimi hay pirtowo koyɗi gooti mi jokkodirani ngam faccirana min ngol facciro tuugigo e gandiwal ɓuri ɗon boom sibu mi yejjitingol ɗum wanno koto ifderike e mayirɗe silto hitande 1997 lewru caggal ngol koyɗol ñande 24 octobre woni yarkoma
jaggami min e beesuji e sukkuɓe beesuji ɓaleɓe sabu endugol follo. E nder yewende cuurelam jireyda e nder yontere adande lewru jolal hitande 1997 tawi mbeɗe e miijoji koyɗol Job arti e hakkillam, ni woni jokkodirmi koyɗol ngol e nangalam, tawmi so goonga walla fenade tana mo koyɗol Job hollitno o ko nangalam ngal, ndeke ko ngol koyɗol wagewol tigi. Dadɗo e kaso walata ina setto. Nangle ɗe Nouakchott ñande 22 lewru octobre hitande 1997. Hedde waktu 9 subaka beesuji e sukkuɓe beesuji kewɗi nanga. Nangle ɗe jokki e ñalawma he kala nder dendangal koyɗe konungu. Konu sandarmori garde ngendi gonnoɗe e Nouakchott diwan jeegoɓo to tuddundu konu maaje to ñeeñal mango konu e ko nandi hen e nder koninkoɓe e gardeɓe e sandarmaɓe. Efderik ñande 24 lewru octobre woni yarkoma hitande 1997. Ko aset wonno ñande hoore biri yontere leydi ndi, mbiɗo woni to PC taƴel moɓɓolelam hetirde bange funnange faade yaltirde Efderik Zoyrat gila waktu 6 mi tinani hay hunde e ko kewi to Nouakchott e mayirɗe yontere ɓennude nde. Ɗo puɗɗimi yurnitade de ɓatakeji juɓɓudi ɗo tan kondirowo commandant diwan o joofi e werla mo edda Peugeot 504 o naati biram. O salminimi salminango koninke, o wi commandant Salem Wulmemu commandant ɗimmo diwan konu ine noddimi to PC diwan to. Nde jamde escadron de commandement régional ɗimmo ine foti ɓenninde noddago ngo rewrude e jokkodiral radio so tawi ine heñora haa ko wawa fadde waɗirede message. Kadi lawɗugol noddago ngo e nongo waɗirani foti hakkillam. Mbeɗa yananano min fof e humpede mujibo noddago ngo kongo noddago yaltugo aada walla somgo tana. Ɓeydi kadi titinde sikkam o ko commandant diwan kewnoɗo dawde hakkunde waktu 9 e feccere fay waktu 10 dawi ñande hen ko gila waktu 6. Mbeɗa yanana wonko jokkodiri noddugolam ngol e baylogol bettugol waktu dawol mawɗam o. Noddumi soferam paami to PC diwan. Mi yetti tan jimi lieutenant yongani ina hebo nadde bureau commandant diwan. Minen naddi kisa bureau o. Commandant Salem yamiri min yomin jooɗo. Ɗon e ɗon o habri min wonde état major jokkodiri e makko ngam ɗaɓɓirdemo yo wadmin e laawol faade Nouakchott.
to min nodda o wi min kebloɗe jolde e laana ndiwowa Buffalo so arti bir mugren min namdimo so tawi o anda ko min noddira o wi hay hunde o anda hen ko joni joni o jokkodira e radio o nandani min e cuuɗo min hunde jaabowol makko ngol nandi min e nunɗugol o nandani e tinɗo nangle baɗoje Nouakchott e Nouadhibou ɗe puɗɗiɗe gila 22 lewru octobre hono yarkoma hitande 1997. hunde famninde sa ƴeewi goɗɗugolle e joñogol efderingol kono famnanoki ko ardiɓe kono Nouakchott goppi min fodde waktuji 48 e wellitare tawi jamirani yomin nangue ɗum ine serti e ko waɗi Nouadhibou ko sibu ɗon lieutenant Sar Amadou nanga koye mayirɗe yontere 22 octobre hitande 1997 ko gueɗel gotel wawi sabade ɗum laamu ngu tini jeegol amen e follo he ko jamma 23 octobre hitande 1997 tawi jengi ni woni min baynodiri e commandant diwan o min cikkitaki hay gotol follo ngo ko yitango ko wana ɗum boom kabaruji ummoriɗi Nouakchott ɗi laaɓani no feewi ɗi koninkoɓe arɓe ñale hen rewrude e diwoje konu puɗɗima sarade Efderik e Zouérat aɗi kollita follo luppugo to Nouakchott beele commandant diwan o nani ɗi kabaruji beele o jokkodiriɗi e nangugol amen ngol walla won kabaruji goɗɗi gummoriɗi état major patuɗi e lieutenant Yongane e am o heeɓi ina addanno min sikkitade ɗum tumde lieutenant sukajo diwan o joldunoɗo e amen e ndiwowa ka ko minen renanno koye amen o joldi e ndiwowa ka ngam no wira addanoyde diwan o kaɓirɗe to Nouakchott min jaggi ko minen o renata nden feere kadi ina famni sabu min joli ko e ndiwowa te amin poti ƴangde attar ardiɓe ɓe ene mbawi miijade amin mbawi ɓoccitade ni woni ndiwowa amin juuri attar ko hedde waktu 16 minen fof e wadde ɗon hojomaji kewɗi jolba e laana ka mbiya jippotako hunde lundinde aada so ndiwowa konu ƴaŋi nokku min e Yongane kam min koddiri tan nde yamirore ko minen ɗiɗo joopi ɗo hankadi min janana dalilu noddago amen min janana e ngo jokkodiri e follo yitango ñande 22 lewru octobre hitande 1997 ngo sikki fof nattani min nde adjudant chef Demba goto e koninkoɓe jolnoɓe e ndiwowa kato attar rokki min kabaruji cakkitiɗi patuɗi e nangle baɗɗe to Nouakchott ni min tiniri capitaine Si Bokar e lieutenant Ba Seydi ene jeeya e adiɓe nangede ɓe min nani kadi lieutenant colonel Lekhal cukko mawɗo état major kono arino e subaka heeto attar ngam hirjinde ko faati e follo ngo te omo foti yettade diwanuji kono ɗi fof
e futuro ngo ñande ñalawma nogase nayi lewru octobre hono yarkoma hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeetti e jeeɗiɗi ndiwowa amen juuri e kanda Nouakchott ka seli bolol jororgol ka tiini tuddude weeyo kono hono garim ka dari ɗon jolnoɓe ɓe jippi coynorimi e henorde ndiwowa ka beesuji ɗiɗi ina dari sara werlamo edda ronol 12 konnu ina gojjini jeese hono capitaine Bawul Elbou cukko commandant bataillon de commandement et de sécurité kamɓe e lieutenant Wele cukko gardiɗo bureau ɗimmo kalfinaɗo ñokinogol miijimi ko kamɓe goni goomu amen jaɓɓungal leelani jananami ɗum beesuji ɗiɗi ɗi goppi yimɓe fof ngari jaɓɓade min capitaine o etima mosde e teddinde min kolo lieutenant Wele wojjini yeeso tan lone ɓaleeje ɗe o ɓornino ñande hen ɗe cuurnoɗe gite makko ɓeydi kadi niɓɓiɗinde ka kumpa kollitowo sababu jaɓɓungal maɓɓe capitaine Ba yamiri yomin ndew e maɓɓe min tindi to werlamo edda ronol 12 to min joli hen caggal nde min jolni hen kaake amen joɗimi yeeso sara capitaine Ba kondirtunoɗo werla o lieutenant Wele e yongan keedi caggal oto o tindi état major yewtere heewani e nder werla he haɗa tina hen ni habre minen nayoɓe fof emin deƴƴi hayso tawi hen bange fof arɓe jaɓɓade ɓe e hoɓɓe mumen ina yiɗi haaldude e goɗɗo o namdo ɗum ɓeydo humpitade nde min peccini laawol getimi dañde e capitaine Ba jaabowol laamgol mbar ko jam holko hesɗi o jaabori kam ala ko herti so wona tan ko heewi ina haale e o saaha o ɓarni ɗo ko follo ngo kam e jeygal fenande ngal laamu ngu fawi e dow enduɓe folloɓe taw mi sohlani ko mbuɗe jokka e ngon yeeso woytani min tacci damal état major min goppi caggal amen ngalu ɓurgu horsude ko ma mbasangu nde ganda fayida maggu so wellitare amen jamma niɓɓo jofi e amen gulɗo juɗɗo ko ina ɓura duuɓi 3 e dumbirdu ko ɗo joofi lefol men nayaɓol taro deftere mi woni no walata nde Boy Alassane Harouna e fulo Ceerno Bokara Amadou Ba yo Allah yoɓɓe moƴƴere salli ala Muhammad